نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. Musidɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on jarnaama, on tolnaama ka radio Tamata FM immorde Koloma. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, wano gelorɗon non, oɗo leer si yoni juma wo juma, haray hiɗen ka studio ɗo fii kaɗo diina men Islam. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, hannde kadi ko welo welo moolanaango, ko ɓee ɗo karamokooɓe meɗen, Oustaz Alhassane. Hiɗon gelii ɓe seenaninoke en ɗo, ɓe waɗani en ɗo yewtere labaande, yewtere nde tawi hinde wondani en e nafooreeji moolanaaɗi. Haray hannde kadi ɓe seenike fii ɓeydugol waɗɗindirgol e meɗen. Hiɗen wi'a ɓe ko saɗi maɓɓe, ko tooli maɓɓe. Haray wano gelorɗon non, ko musidɓe meɗen duɗoyiiɓe ka Arabu ɓen fota fota. Ɓe ka men ɗo fewndo ɗo, hiɓe ka men ɗo, hiɓe wallitaade, hiɓe wallitaade fota. On tini ko ɓe jokkani en kon. Haray alhamdulillahi rabbil alamin. Hannde kadi hiɓe ka studio ɗo. Haray hiɗen wi'a ɓe ko saɗi maɓɓe, ko tooli maɓɓe. Miɗen wi'a on, onon auditeur ɓe, jentiiɓe, ha oɗo radio Tamata FM, hannde kadi ɗo Oustaz Alhassane no seenori ɗo ko tamete ɗon ko kelɗi hara o waaway naftorde. Haray ko tooli moɗon e wallitagol oɗo radio, ko tooli moɗon e addugol publicité ji mon ɗin e oɗo radio, ko tooli moɗon e weltanagol ɓee ɗo journaliste ɓe meɗen, kippanɓe en oɗo radio, gila e maɓɓe haa e hooreeɓe maɓɓe ɓen, ɓe fof maɓɓe hiɗen weltaniiɓe, hiɗen du'aniiɓe, hiɗen jarniɓe. Haray ko tooli moɗon. Haray no musidɓe julɓe tedduɓe, wota en yejjitu, hannde kadi ko juma. Jooni, alhamdulillahi rabbil alamina, en hetti ɗee ɗo juulirɗe. Haray janngugol Suratul Kahfi on wota en yejjitu. Haray etagol seeno kadi ka juma law wota en yejjitu. Wakkiloɗen, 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 musidɓe julɓe tedduɓe. Haray meɗen wi'a on ko saɗi moɗon, ko tooli moɗon. Hiɗon weltana, hiɗon du'ana, hiɗon jarna. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, tokora an, Oustaz Mouhammad Julde Bari, hiɓe salmina on. Ko wano non kadi Oustaz Mouhammad Madina Sow, ɓen kadi no salmina on. Hiɗon weltaniiɓe, hiɗon du'aniiɓe, hiɗon jarniɓe. En yejjitaali kadi Oustaz Mouhammadul Amin. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, wota en yejjitu e kaɗo diina meɗen. Haray wota en yejjitu. Haray eɓɓanen no ɓeydoroɗen faamude kaɗo diina men. Haray meɗen wi'a on Oustaz Alhassane ko tooli moɗon e oɗo radio. Haray meɗen wi'a on tafaddal ya Oustaz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. مستمعينا الكرام، إخوة الأعزاء، أحييكم بتحية، تحية أهل الجنة في الجنة، ألا وهي Mi salmini heɗitorɓe ɓen fow, mo kala ka heɗitorɓe ɗon, mo kala innde mum e yettoore mum. Onon ko adii toon taw yetti Allah subhanahu wa ta'ala. Yo baraaji jooma o radio ɗo, mo kala wallitotooɓe fii ɗiɗo da'waaji fii no feƴƴira e jam. Si yawtii ɗon kadi, min juuli e Nelaaɗo makko Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, e kala ɓe jokkuɓe no moƴƴiri. On tuma en salmini kala auditeur ɓe ɓen woni hara ka laawol kisal, sifuɓe ɓen ka internet e ka groupe ji WhatsApp fow, mo kala salminaama e innde mum e yettoore mum. Haray hannde, inchallah, ko enen wondi e o émission men ɗo. E hannde non yewtere men nden ko fii huunde ɓurnde hittude nden. Si innama nden ɗon non huunde ko kayre ɓuri hittude, ɓayru développement, yarugol e jam aduna Allah fof ko hewre nden ɗon huunde yowiti. Ko ɗum nden ɗon huunde ko fii sukaaɓe ɓen. Sukaaɓe l'islam ɓen, sukaaɓe Lagine ɓen, sukaaɓe aduna Allah ɓen, sukaaɓe Allah subhanahu wa ta'ala. Haray non hiɗen anndi no wondema kala neɗɗo, kala golle ɗe o faala waɗde, haray ko ma o nodda sukaaɓe ɓen. Seede mum ni, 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 Lagine ɗo ko fii élection ji saati e leyɗe goɗɗe goo. Fii si élection saatike, ɓe yahata ɓe nodda mawɓe ɓen. Ɓe ara ngol ɓe campagne. Si fii si société ji yeeyay ɗi piiji ɗin ɓe ari, ɓen ɗon kadi ko sukaaɓe ɓen kadi ɓe nodda, ɓaar ɓe anndi ko sukaaɓe ɓen jiñata sooda piiji ɗin. Naam. Haray kadi ko non kadi woniri no anndirɗen non ka politicien ɓe ɓen hatonjini e sukaaɓe ɓen ɗon, ka lamɓe ɓen hatonjini e sukaaɓe ɓen ɗon, ka aduna on hatonjini e sukaaɓe ɓen ɗon, ko ɗon kadi Allah subhanahu wa ta'ala hatonjiniri e sukaaɓe ɓen. Non woniri, Ustaz. Ko waɗi non, sen ndaari non e taariha l'islam on, en taway sukaaɓe buy ɓe wakkilanirki ka diina. Naam. Sen compari non fewndo on tuma non enen wa fewndo men ɗo, en tawi sattereeji ɗin fof ko jogitiɗen e fewndo men ɗo. En taway wondema piiji ɗin ɗi luttaali, en jokkitaaki e laawol e konko ɓen sukaaɓe kelɗunooɓe wonno. Ɗum non ko fii honɗum? Ko ɓayru laawol ngol ka ɓen ɗon sukaaɓe ɓen jokkuno, enen en jokkaali ngol. Naam. Haray non ko hongol woni ngol laawol ngol sukaaɓe ɓen jokkuno? Ko honɗum haɗata sukaaɓe ɓen jokkugol ngol ɗo laawol? Haray hannde, inchallah, e nde yewtere men ɗo, ko ɗen ɗon toɓɓe woni ko ƴetteten. Inchallah. E ɗin solution ji kadi fii yiltagol e ngol laawol ngol sukaaɓe woni e hannde mum, jokka laawol haanungol ngol, laawol nafayngol ngol, laawol ngol ninse woni alaa e mum. Naam. Inchallah. Inchallah. Aray non gogo taw sen arti taw ka Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala himo yewti fii sukaaɓe ɓen ton, himo manti ɓe. Naam. Himo yewti fii maɓɓe moƴƴereeji buy. Wano sen arti ka Suratul Kahf, naam, Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqqi innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda." Naam. Allah subhanahu wa ta'ala o daali, "Nahnu naqussu alayka," menen men qissoto e ma, men yewtete an Nulaaɗo, naba'ahum, khabaru ɓee ɗo, fii ɓee ɗo, bil haqqi, hara ko goonga. Naam. Hara wonaa ko wonaa yewteede e hoore laawi kon, hara penaale ɗen no ɗuuɗi ton. Naam. Innahum, ɓen ɗon non ɓe laatino, ɓen ɓe men yewtata fii mum ɗum, fityatun, har ko sukaaɓe, amanu, ɓe gomɗini. Bi rabbihim, joomi maɓɓe. Ɓaar no woni non haa non ɓe holli non gomɗinal maɓɓe ngal. Wa zidnahum hudan, menen kadi men walliti ɓe, men ɓeydani ɓe peewal, haa ɓe timmini e ko ɓe faalaa waɗde kon. Haa ɓe, honnude, haa ɓe yotti e ko Allah subhanahu wa ta'ala faalaa ɗon. Ko non kadi woniri kadi, sen arti kadi fahin kadi e aayeeje goɗɗe goo, wano ko Allah subhanahu wa ta'ala yewti ɗon fii Annabi Ibrahim. Ɓaar Annabi Ibrahim yawno haa o fusi ɗin sanamuuji, sanamuuji maɓɓe ɗin, kamɓe heeferaaɓe ɓen wondunooɓe Annabi Ibrahim ɓen. Ko ɗum ɓe inno, ɓe lanni, fewndo ɓe lanndino, hombo waɗi ɗum ɗo sanamuuji amen ɗin? Woɓɓe goo wiiɗo, "Sami'na fatan yuzkaru yuqalu lahu Ibrahim." Men nani dey cukalon gokkuno ɗo, hiɓe inna mo Ibrahim. Hi? Ɗo anndi ɗum ɗon dey haray dey ko cuucal. Ko cuucal njanal Annabi Ibrahim waɗɗo. Wono sen tertike ɗo, en ardi tele makka banngal hadis, ka Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam yewti fii sukayaagal ngal ɗon. Naam. Ɓe maaki, "La tazulu qadam ibni adamin yawmal qiyamati min indi rabbihi hatta yus'alu an khamsin." Naam. Sottata teppere bani Adama ngal yaara yeeso, so wanaa hara neɗɗo on o lanndoto fii piiji joyi. Naam. Haray non kon ɗum ɗon ɗin piiji joyi. Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "An umrihi fima afna." Ngurndan makko ɗan ko e honɗum o bonni ɗan. "Wa an shababihi fima ablah." E sukayaagal makko ngal, ko honto futaya, ko honto waɗi, ko honno waɗiri sukayaagal makko ngal? Sukayaagal makko ngal har ko e ndaarugol ballon, ko e defgol ataya, ko e janngugol science ji, ko e janngol Qur'an, ko waɗugol piiji goɗɗi goo ɗi Allah yiɗaa, ko yawgol ka juulirde, haray ko honɗum on tigi jaaboyto Allah subhanahu wa ta'ala? Wa an malihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqa. Jawdi makko ndin, ko honno o heɓiri ndi, e ko honto o dépensiri jawdi makko ndin? Ko Guinée Games o heɓiri ndi? Ko Guinée Games o heɓiri ndi, kaa ko Madina o yehi o yanngi, kaa o jattu goɗɗo, kaa ko honɗum o waɗi haa o heɓiri jawdi makko ndin? Haray ɗum ɗon fof ko lande ɗe haani ɗe landitaade, sabu enen sen landitaake ɗe, Allah landoyto en ɗe. On faami? Wa madha amila fima alima. Ko honɗum o gollitiri e gandal ngal o mari ngal? Gannun toso kun, ko ɓarɗen anndi wondema neɗɗo o wonta hara wala gandal hay fus, hay fus. No wayi wo haray no woodi, kono gandun toso kun ko o yawiti ko wo hara kun ɗon no woodi ka kun nafa mo. Hara mo anndi no juulirte, mo anndi wondema huunde ka no harmi, mo anndi ɗum ɗo koko watte, mo anndi ɗum ɗo koko moƴƴa. Haray kun gandun makko toso kun ɗon ko honto waɗi kun? Haray e yiiɗo wondema Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe yewti ɗo fii sukayaagal ngal ka ɓe maaki ɗon e nokkeeli ɗiɗi, wa an umrihi fima afnahu, wa an shababihi fima ablah. Hi? Si yawti ɗon kadi Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam kadi ɓe maaki kadi nokku goo, ightanim khamsan qabla khamsin. Hi, ko yo on tigi wattonori yila e piiji joyi, ado piiji joyi heɓude mo. Ko yo on tigi profitu o waɗa golle ɗe o haani waɗde ɗen e nder ɗin piiji joyi ɗon, ado piiji joyi heɓude mo. Hi? Ɓe maaki, shababika qabla haramik. Sukayaagal ma ngal ado nayeyngu ngu. Wa faraghika qabla shughlik. E temps libre mo on tigi mari on, ado on tigi heɓa occupation ji. Wa hayatika qabla mautik. E ngurnan on tigi ɗan ado on tigi mayde. Haray yiɗo kadi wondema Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɓe wattoniri yile ɗo fota. Hi, ɓe sappike ɗo fota sukayaagal on tingal. Aray non hiɗen andi non wondema sen ndaari hande ko fewndi kon fow, wano no wiirɗen non, kala ha ton jinɗo e ko waɗete huunde, ko ma o yiida e sukaaɓe ɓen. Waɗo ɗo campagne o yahata o yiida e mawɓe ɓen. Ko sukaaɓe ɓen o yiidata. Ko men ɗo wawata mo dogande. Ya convainca yimɓe wondema votanel laami simi seede mum, lanɗo men on ka leydi ɗo. Donc haray ɗum ɗon fow, ɗiɗo hadisaaje fow e ɗeɗo ayeje fow e ko ko wolɗen ɗo fow, koko haanuɗe wattonirde yila fii sukayaagal ko mari kon, importance ko sukayaagal mari. Haray non ko honɗum woni non rôle non sukaaɓe ɓen fii no Islam o yaari yeeso haa hewti fewndo men ɗo? Kono non sen arti non en ƴetta yoga e sukaaɓe. Yoga e sukaaɓe wata ƴettude ɗo yewtere nden ñunde buy. Ɓayru e tan on no raɓɓiɗi ha. Faami, kono en ƴettay mise seeɗaaje. Wonon sen ƴetti misal aranal ngal, Usamat bun Zaid, o inneteeɗo Usamat bun Zaid. On ɗon ko sahaabaajo wonduno no e Nelaaɗo, heɗite haa moƴƴa dey, wona dey, onno de, wona dey taarihaaji fenaande wonɗen haalde. Ɓen hari mo mari duuɓi 18. Allahu Akbar. 18 ans. 18 ans o laami, Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallama lammini mo konu julɓe ɓen. Nelaaɗo noon si lammini goɗɗo noon konu julɓe ɓen, ɗum ɗo wona tun fii tun yiɗugol mo ko fantini hara hayi démagogie, ko yiyete wano ka leyɗe men ɗo ƴetta goɗɗo waɗa mo e place fii hara o gaynanta. Har Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ɓe hooli moƴƴa, wonde ma on ɗon suka o gaynanay golle mo ɓe halfini mo ɗen. Ɓe acca marɓe duuɓi ɗuuɗuɗi. Hi, ɓe ƴetta on ɗon suka mo 18 ans, ɓe lammina mo on ɗon, ko on ɗon halfina uddutoygol, sakitugol l'islam on, yaa liɓa e leyɗe njane ɗe wano leyɗe Kisra en, hin e Ruumɓe ɓen, o yaha o kombata ɓe. Ɗum ɗon dey, e onno de ɗum ɗon dey koko hande wattonirde yila e mum e yiɗo wonde ma Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ɓe halfini oɗo suka mo duuɓi 18, e jogagol konu julɓe ɓen, hara ko kanko laamiɓe, ko kanko dirigeta ɓe, kanko waɗata stratégie fii no julɓe ɓen forira heeferaɓe ɓen. Eɗen anndi no wonde ma si hawri no Nelaaɗo noon ko faayere noon ɓe wonno waɗ ɗum, Allah subhanahu wa ta'ala yiltayno ɓe mum. Sabu no Allah subhanahu wa ta'ala o daali, "Wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha." On faami? On ɗo woni misal aranal ngal. Misal ɗingal Abdullahi ibn Umar. Abdullahi ibn Umar ɗo ko o ɗo woni in ɓiɗɗo en fof sahabajo lillirɗon Umar ibn al-Khattab. O ɗo fewno wonno, fewno marno telen duuɓi 13, duuɓi 14. Hari si Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam fokkitino hare, o arayno présente o inna kankan Nelaaɗo himo faala yawde ka hare. Allahu Akbar. Hara na yo suuɗoyo. Hara wana yo suuɗoyo. Hara wana yo yaw tun ka fiji ndaaru watte. Ɓarɗen nganndi fijugol ngol goy, fijugol seeɗa ɗum ɗon goy wona ella. Ɓarɗen nganndi wonde ma neɗɗo on haray himo hattonjini e saayi ka o accita hakkille makko ɗen. Hin, surtout même saayi ka fewndiɗo haray problème ji ɗin no ɗuuɗi. Kono fijugol kadi haa feƴƴita, ƴetta ɗum ɗo waɗa golle mum, ko ɗum ɗo woni ella. Haray noon e yii noon o sahabajo ɗo noon, ɓar noon har noon himo wonduno e Nelaaɗo. Sar si Nelaaɗo fokkitino hare ɗen, o aray no yiida e Nelaaɗo wondema himo faala yawde ka. Ar noon fewno woni makko mo duuɓi, telen duuɓi 13, duuɓi 12, duuɓi 14. Hin haa ko nde heɓi duuɓi 15 ma 16, ko on tuma Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam newnani mo yawgol ka hare, haɓida kanko e julɓe hedditiiɓe ɓen. Sen ƴetti misal tammal ngal, o inneteeɗo Salahuddinul Ayyubi. Salahuddin Ayyubi ko o ɗo yiino e no julɓe ɓen fewndo non, fewndo o wuurino, o ɗo ko kurjo o wonno. Ɗa anndi kurduɓe ɓen hannde ko ɓe woni ko hakkunde Irak e Turki. Kono hari ko julɗo. Hari fewndo on tuma julɓe ɓen alaa innugol wonde ma o ɗo ko Lagine o jeya, o ɗo ko Iran o jeya, o ɗo ko Saudi o jeya. Hari julɓe ɓen fof kamɓe hawti problème ji. Hi? Hari ko musata julɗo gooto no musa julɓe hedditiiɓe ɓen fof. Ɓar noon kanko no o yii ɗum, o inni ɗum ɗon wata laataade wonde ma ɓen chrétien ɓe, ɓen heeferaaɓe, ɓe immo Rome ka église maɓɓe ka ɓe woni ɗon, ɓe yaha ɓe jogito Palestine, ɓe jogito juulirde ɗen, ɓe haɗa julɓe ɓe waɗugol dewe maɓɓe ɗen ɗon. Hi? Haray noon sen compari noon e fewndo on tuma, e ko woni yawtude ni ni même ni ni hakkunde Israël e Palestine, leyɗe Arabuɓe hedditiɗɗen, en tawa haray enen tigi, haray enen tigi. Sen fotti e ɓen ɗon haray alaa ka daro ɗen. Haray ɗen hersi innitagol hoore mi wonde makko en julɓe. Haray ustaz en on jarama, min weltanike on fota, min jarni o moƴƴa. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on yoɓon ko ɓuri e moƴƴude e joddi. Haray ɓee ɗo sukaaɓe ɓe wonɗen e yewtude, haray yo Allah o newnan ɓe, ɓe faama ɗum ɗo, ɓe gollitira ɗum ɗo, ɓe jaɓa ɗum ɗo. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, on gelike ko ustaz Alassane maaki ɗo kon. Ko honɗum woni ko mi faala en andintinde? Ko ɓeydugol wattangol ila e ko ɓe woni en e maakande kon. So yihi ɓe maakirde ni, hiɓe addande en mise, ko fii yo ɓee ɗoo sukaaɓe nanngu soobee. Ko ɗum woni ko ɓe faalanaa en. Sukaaɓe hannde ɗuuɗuɓe hiɗen anndi, tawata soobee on ɗum na haaju maɓɓe few. Anngal non soobinagol ngol ɗum ko ella, ɗum ko ella moolanaaɗo, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Hannde sen ndaarii ɗii ɗoo carrefourji meɗen, ka ɓee ɗoo sukaaɓe occupii e muuɗum e puyndan, no hulɓini, no yurmi haa feƴƴiti. Ndaaree sukaaɓe ɓen ka l'islam, ko ɓe addani en ɗoo kon. Haray Ustaz men weltanike en fota, haray ko ɓe faalaa en faaminde, ko fii yo ɓee ɗoo sukaaɓe nanngu soobee, hara tigi tigi on puyndan ɗan ɗuytoto ka men ɗoo, puyndan ɗan iwa e junngo sukaaɓe ɓen. Haray meɗen weltani on. Continue mawdu, inchallah. E aray noon ɗe mise ɗen ɗo adduɗen ɗo ko mise seeɗaaje e nder mise wuluure. Naam. Faami, e nder mise guluuji guluuji, e nder mise millionji. No woniri. Kono noon sen ndaari noon woodi mise buy ɗe ƴettete wano Khalid bunil Walid en, Umar bunil Khattab en, e onode e Abbas bun Abdul Muttalib en. No woniri. Ɓen ɗon fof ko mise e sukaaɓe fewndi, wonnode fewndinooɓe saa'i on tuma ɓe battini. Ko ɗum waɗi haa enen fii nii nii hiɗen jantaade ɓe. No woniri. So wonaa ɗum min hannde, hannde, hannde Allah dandu si mi faatike ɗo, ko mbo jantoto fii yam. Ɓaar hay fus mi waɗanaali mofte ɗen. Naam. On faami, kono ɓen no ɓaar tun ɓe wakkilinake Allah subhanahu wa taala, Allah kadi lettini innde maɓɓe ɗen ka taariha, ɓen ɗon innde maɓɓe nde wowlete haa ñande darngal, No woniri. haa yawmal qiyama. No woniri. No woniri. Haray non en ndaari ɗo no wondema, en ndaari en tawi ɓee ɗoo sukaaɓe Umar, Salahuddin al Ayyubi, Khalid bunil Walid en, e Umar bunil Khattab en, Usman bun Affan en, Ali bun Abi Talib en, e yimɓe ɗuuɗuɓe. No woni. Wano hay sen ardi men telen man, sen ndaari lamɓe ɓen fewndiiɓe ɓen kam mi, fewndo ka men ga, no woodi jonnuɓe indépendance leyɗe mum ɗen hari, ari ko ɓe sukaaɓe fewndo on tuma. No woni. Ɓen ɗon ko boni, ko boni, ko wolte ɓe, kono ɗum ɗon annditanen ɓe. Wondema ɓe wakkilike fewndo ka ɓe wonno sukaaɓe ɗon, ɓe wakkili hari ɓe hulaali. Ɓe ƴetti leydi ndin fop, ɓe waɗi ka ɓaawo maɓɓe, ɓe jonni leydi ndin indépendance. Sen ƴetti wano misal Sékou Touré. Sékou Touré daw laamu to Lagine har ko 36 ans o mari. Hannde noon tawi noon si goɗɗo men no waaway noon, o heɓay noon e on capacité ɗon, o heɓay ɗin ɗon qualité ji waawa mo jonnude laamagol leydi e nder, e hara mo mari duuɓi 36. Haray ɗum ɗon haray mo kala yo ndaaran hoore mum, haray ko e wattinori yila e fota. Wano ustaz en maakirɗo noon, arten e jokkugol soobee on, e janngugol ngol, e jokkugol golle kelɗuɗe ɗen, e accugol fijindaaru ɗuuɗum ɗum. Jooni si woni ka terrain ko fijindaaru, si woni ka ɗuma ko fijindaaru, ka woni o ka woni ko fijindaaru, haray ɗum ino hulɓini haa feƴƴiti. Wallahi haray no ɗum ɗo hulɓini. Moƴƴa, haray moƴƴa few. Haray tigi tigi on ko yo jama on anndu ko soobe on waawata nafude. Jooni noon sukaaɓe ko ustaas woni e maakande en ɗo kon, ɓe addu tun misal ka sukaaɓe duyiiɓe goy, kono eɗen anndi sukaaɓe suddiiɓe ɓen kañum kadi, ɓen kadi si ɓe puyɗi hare moƴƴanaali en. In telemma ka misal ka sukaaɓe suddiiɓe ɓen non. Naam. Eɗen mari kadi misal. Wono yumma men Aisha. No woni. Eɗen anndi wondema yumma men Aisha, tellement hari ko ɓe marno ganndal maɓɓe ngal ko ɗuuɗuno kon. Naam. Ɓe innayno mo wondema heɓe jogitii feccere ganndal ngal Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Naam. Jogitino ngal. Naam. In haray ɓe jogitino feccere ganndal ngal Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam jogitino ngal. Naam. In ɗum ɗon fof non ko fii hollugol wakkilaare kamɓe ko ɓe wonduno kon. Tawno kamɓe yumma men Aisha si Nelaaɗo, si ɓe wonduno e Nelaaɗo fewndo Nelaaɗo janngayno haray ɓe ndaarayno télé, ɓe ndaarayno série, ma ɓe jokkuno fijindaaru fewndinoondu ndun fewndo on tuma. Ɓe heɓataano on martaba mo ɓe heɓi. Ɓe heɓataano on martaba mo ɓe heɓi. Naam. Yo honno, yo ɓe lande feccere diina kan. In, on faami. Naam. Si yawti ɗon, Naam. haray non ko honɗum no woni non sakkaade sukaaɓe ɓen fii hewtugol on martaba mo ɓen ɗon heɓi. Naam. Haray aranu ɗum taw, ko ko inneten kon guerre idéologique fewndiiɗo on ni, ni telemma ka julɓe hannde. On ɗon non guerre non idéologique, se ndaari mo, en taway ko goonga, o feeña e gite pettan, kono non wattonira tuyile, en ƴetta e mise seeɗa. Naam. Hannde ko guerre idéologique on, ko hakkille men ɗen jogaa kon, enen sukaaɓe julɓe ɓen, enen sukaaɓe africain ɓe ɓen, enen sukaaɓe fewndiiɓe ɓen ni ni, ɓe holli e wondema kala ko jogitiɗen ga ɗum ɗon kelɗaa, ko kamɓe ko ɓe jogitii kon, ko ɗum ɗo woni ko ɓuri kelɗude. Kamɓe miijitanto en. A faami? E misal, ɓe rewiroyte ɗen fow fii hollugol julɓe wondema innde nde mawɓe makko ɓen inni ɓe ɓen Ibrahim, Muhammad, Alhasan, Ahmad, Ibrahim. Ɗum ɗon fow wonama wondema wona inde kelɗunde, kanko o ɗaɓɓana inde hoore makko inde wonde goo. Hi? On faami, e inɗe ni, ni nde sukaaɓe innete to fof, e inde heeferaaɓe. No yurmi. Hi? Ɓe rewirete ɗen fof fii hollugolle wondema waalagol ka mawɓe suudu mum ɗo, hara on tigi no e jam, himo gollude seeɗa seeɗa, ɗum ɗon no jaasi e hoore ka o yaato e laawol, e hara ka portoɓe ɓen o woni, hara ko e jaangol o woni waalaade, hara ko e ley ponji o woni waalaade, hara ma on tigi o, no waɗi ko hulɓini ɓurɗum ɗon. Ɓe rewirete ɗen fof fii hollugolle wondema maayoygol ka maayo. Hi? Ka maayo, ɗum ɗon no ɓuri e diinde on tigi jooɗotoo ɗo, on tigi wakkilano hoore mum haa o yiya laawol no sortora. Ɓe rewirete ɗen fof fii hollugol e wondema ñaameteeji kelɗi jogitiɗen ɗa agga ɗin, wondema ɗin ɗo wonaa ñaameteeji. Haray si on tigi suka on wona hara ko ma fewndiiɗo, ko ma o ñaama piiji kanko ñaameteeji maɓɓe ɗin. Hin wono no anndirɗen non, en janndotaako ɗo en fof, enen sukaaɓe ɓen, hiɗen anndi ɗi, hiɗon anndi, miɗo anndi. Feƴƴen ɗon. Hin, on faami? Hin, ɓe rewirete ɗen fof fii hollugol en wondema e ko naamuuji ɗi jogitiɗen ɗo ɗin, haray wonaa naamuuji kelɗuɗi. Ɓe rewirete ɗen fof fii hollugol en wondema suka sa woni a feetata anniversaire ma, haray a anndaa ko ɗum fewndinɗa. Haray ɗum ɗon kadi, ko ɗum ɗon fof non battini ko innetee kon ghazwul fikri, guerre idéologique on fewndi ɗon hannde. Ɓe rewirete ɗen fof fii hollugol en hannde wondema immagol yaagol juula, ma immagol yaagol école, ɗum ɗon no jaasi e hoore yawgol fijugol, wano waɗugol ko enen sukaaɓe ɓen ko inneten kon e after school en, ma yawgol wano no anndirɗen noon piiji, onno ɗe piiji ɗi kelɗaa ɗin fof. On jaaraama, Oustaz, haray min weltanike on, min jarni on fota, yo Allahu subhanahu wa taala o weltano on. Haray ko noon woniri, puyndanji ɗin no ɗuuɗi, ɗum ɗon kan tigi tigi on, so on lintii ɗo haa janngo ɗi lannata. Puyndanji ɗin no ɗuuɗi fota noon, haray noon en torki Allahu subhanahu wa taala, yo Allahu ittu wonɓe e puyɗude ɓen e ɗan ɗo puyndan, artira ɓe ka ɓuri e moƴƴude ɗon. Hiɗo weltana, Oustaz, na. In, ko annon sen jantike noon puyndanji fewdiɗi ɗin nini ko ɓe naadi, ko ɓe addi, ko ɓe naadi ka hakkille men ɗen kon. Ɗum noon wata gasude. Ko annon hannde noon, en innay wondema en colonisaaka. Kono colonisation on, on noon o iwi ka wonno hara ko colonisation ka ɓe jogitino tere on tigi ɗen hara on ko ɓe faala kon on tigi gollanta ɓe. Hannde ko hakkille ɗen tigi ɓe jogiti. Annon sen ndaari ɗum ɗo fof ko ɓe waawi en hollude wondema ka suka sa fewndori ni, sa waɗa ɗum ɗo haray a kewa, a fewndaaki, a waɗa e ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗon fof ko haanuɗen ittude ko hakkille men. Ɗen, ɗum ɗon fof wonaa ko on tigi gasata mantorande ɓiɓɓe mum ɓen. Iɗen anndi on tigi yahata holla ɓiɗɗo mum wondema hitaande kaariire, mi yaltuno, mi yehi amugol, mi waɗi ɗum ɗo e ɗum ɗo. Haray on faami? Ɗum ɗo wowltaake, wonaa ko on tigi yaltidata kañum e weltaare. Haray toujours ko on tigi wakkili wo, ko wakkili e mum, ko nin se o yaltidata e mum. Faami? Donc, se yawti ɗon, sukaaɓe ɓen hannde ɓe taƴike. Taƴike honɗum? E heɓugol moƴƴere nden, e moƴƴingol. Ko annon sa haalani buy ko ɓentama, "Ah, minen jooni koy, minen anndi ɗum ɗo laayike men jooni, minen men accu ɗon." Sa haalani ɓe fii janngol Qur'an, janngol Qur'an hara ɓe taƴike. Kanko non hara non o annda non, so wakkilike non, so wakkilike seeɗa ni, hakkille makko ɗen jaɓay, o heɓa ko ɓuri e fanɗude e moƴƴere. Si yawti ɗon, anngal toppitagol mawɓe ɓen, e société mo wonɗe mum e ka sukaaɓe ɓen e jamaa on fow, hay e laamu ngu. Ko waɗi noon sen ndaari noon hannde, no woodi sukaaɓe buy ka mawɓe maɓɓe ɓe woni. Kono ɓen mawɓe maɓɓe hara ɓe yalta e ɓe yaha ka juulirde, ɓe acca ɗon sukaaɓe ɓen. Ɓe immoto ɓe yaha janngugol e honnude, ɓe yaha janngugol diina, ɓe acca ɗon sukaaɓe ɓen. Ɓe immoto ɓe yaha golle, ɓe acca ɗon sukaaɓe ɓen. Hara non jooni non, ko hannon ɓe ƴetta non ɓen ɗon sukaaɓe, ɓaar kamɓe woni ɓe ñamminde, kamɓe woni ɓe holtinde. Ɓe ƴetta ɓe naɓora ɓe ka juultee ton, e ka janngetee ton, e ka waɗetee moƴƴereeji, honnude ka moƴƴereeji ɗin fof wattee ɗon. Haray ɗum ɗon kadi, ko maa kadi onon mawɓe amen ɓe wattanoro yila kadi e nden toɓɓere ɗon. Wattanoro yila e mum, anndito wondema sukaaɓe ɗo, sukaaɓe, wano Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɓe maakir non, "Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi." Mo kala no woodi ko halfina. Jooni non kala non ko halfinaɗa, Allah lannditoyto ma. On faami, sa ari yawmal qiyama, ɓiɗɗo ma on a jannaano mo, a hollaano mo ko honno juulirte, a hollaano mo ko honno dewal watte, a hollaano mo ko honno Qur'an, honno de e janngirte. An ko holluɗaa mo tun ko yo maru paɗal ɓurngal seerde ngal, ko yo ñaamu ñaameteeji ɓurɗi, honno de ɓurɗi seerde ɗin. Ɓe aray haray a hollaali mo ko nafata mo tigi on ko nafata mo ko aduna ɗo e ko nafata mo ko laakhara. So yehi ko laakhara ton, o aray o jogo ma, o inna, "A, an a tooñii lan." Jooni non haray non Allah danndo en non hewtuɗo enen e ma, en e on saa'i ɗon. Si yawti ɗon, anngal heɓugol e yewtere nde sakkitorde nde wannon ɗo nden, ɗan nde yewtuno yewtere uluwul himma. Hare noon sukaaɓe ɓen hannde buy no sifitori marugol himme jaasuɗo. Hin hara on tigi faalaaka hikkaade yeeso hay nokku. Kala ko haalanɗa on tigi, on tigi no yiiti ɗum ella. Kala ko haalanɗa on tigi no taƴi tun. Kala kayɗa on tigi, on tigi no marama ɗum ɗon nganto. Haray ɗum ɗon fof ko haanuɗe wattanor yiide e onnude, ko haanuɗe wattanor yiide e mum. Hin e darten kadi wonkiiji men ɗin, darten kadi faaleeji men ɗin, fewnen ɗi e ka ɓuri fewde ɗon. Si yawti ɗon, hin lowgol aqida julɗo ko haani heɓde kon. Faami, ko annon Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓarnon ɓe nelaama, ɓe wonno duuɓi 10. In e acca duuɓi 13 kan hari ɓe Makka, hari fewndo on tuma, hari koye aqida tun ɓe noddayno, hari fewndo on tuma ɓe haalaali fii hajju, ɓe haalaali fii julde, ɓe haalaali fii zakka. Ko ɓarnon ɓe tawi non ɗum ɗon no ñiiɓi non telema e julɓe ɓen, ko on tuma non ɓe farli non ko hedditi kon. Ɗum ɗon no waawi so ɓe inni ko aqida woni soubassement neɗɗo on. Ko ɗum ɗo woni base fondamentale. Kala nde on tigi yarata yeeso haray koye hoore laawol ngol Allah subhanahu wa taala e suɓanimo ngol o woni. Naam, ko non woniri, Oustaz, haray hiɗen anndi nde ɗo deftere adetende janngeede, wi'etende nden Akhdariyu, hiɗen anndi ko o yewti ɗon kon. O wi, awwal ma yajibu ala al-mukallafi tashihu imanihi, thumma ma'rifat ma yuslu bihi farda aynihi ka ahkami salati, haa ka o hatti to. Shukran ya Oustaz. On faami? Jooni noon haray noon en jantike ɗo noon ko sakkoto noon sukaaɓe ɓen. Haray noon ko laawi honɗin kadi noon jokketen noon onon mawɓe ɓen e menen sukaaɓe ɓen fii hettugol laawol ngol. Naam. Haray noon no tawa noon e ɗin ɗon laawi, ruttagol e goonga on, ko ɗum woni arruju'u ila sawab. Ruttagol e goonga on, ruttagol e ko nafata kon. Ruttagol e ko on tigi tawata wondema si mi waɗi ɗum ɗo hannde, janngo battinay. Si mi jokkii ɗee ɗo golle janngo, neɓataa haray min kadi mi fuɗɗike gollande hoore am. Si mi jokkii ngal ganndal ɗo hannde, neɓataa haray ganndal ngal, ngal fuɗɗike battinde e hoore am, e hoore ɓeynguure am nden, e hoore ɓadiiɓe lam ɓen fof. Hin, si mi jokkii ngal dewal ɗo maa o janngol Qur'an ɗo hannde, neɓataa hara ɗum ɗon fuɗɗike battinde. Hin, ko ɗum, ko hikki ɗon kadi, dartugol kadi façon e honnude e dartugol e programme janngeteeɗi ɗin ka école. Ko annon no woodi programme ji buy janngeteeɗi ɗin ka école, ɗin ɗo wallata sukaaɓe yaara yeeso. On faami? Hi, no woodi programme ji janngeteeɗi ɗi ka école tun buy. Ɗin ɗon haray telema suka julɗo on si hawri o janngaano diina o ɗo fuɗɗaade ɗin ɗon. Ɗin ɗon artiray mo tun ɓaawo. Ko waɗi noon ko ko jankiɗen ko ko innete guerre idéologique fewndi ɗon ni ni fow. Ɗum ɗon ko ɓuri e mum kon ko iwrata ka telema ka école ko ɓe naadata wondema ka hakkille sukaaɓe ɓen. Haray sukaaɓe ɓen himo haani wonde libre. Hara hay fus jogitaaki mo. Haray enen ga hiɗen dowa dartude ɗin ɗon programme ji. O faami? Si yawti ɗon, hi, responsabilité parent ɓe ɓen, e responsabilité hunndutuɓe kadi parent ɓe ɓen e jama on fow, hi, e kadi e responsabilité kadi kamɓe kadi lamɓe ɓen. On faami? Ko on ɗon responsabilité noon ɗum, ko ma mawɓe ɓen, ɓe darta. No Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam tindiniri wondema ko ni paykun ne'irte, ɓe jokka ngol ɗon laawol. Ko annon mi sen ƴetti misal gootal. In, eɗen anndi wondema ne'ugol paykun wonaa tun sonkugol, wonaa aybingol mo yeeso yimɓe sifa ko yiyete mawɓe woɓɓe goo no waɗa. Wonaa sifa ɗin ɗon piiji fow. Ko annon sen ƴetti misal, en ƴettay misal gootal pet, ma mise ɗiɗi. Misal aranal ngal, Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka goo goɗɗo arno tawi ɓe, o inni wondema yo Nelaaɗo newnan mo waɗgol zina. Hi, hari yimɓe ɓen fow haawi ko woɓɓe goo fuɗɗi mo haalangol haalaaji ɗi kelɗa. Nelaaɗo ɓanni mo takko maɓɓe, ɓe lanndi, tawi so yiɗani ɗum ɗo yumma makko. O inni o, ɓe ni yimɓe ɓen kadi ɓe nana ɗum ɗon kadi yumma maɓɓe. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam lanndi mo, tawi so yiɗani ɗum ɗon banndiraawo makko. Nelaaɗo o inni o, on kan kadi o yiɗana ɗum ɗon banndiraawo makko. Ko non kan Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wono anndirɗa non a yiɗana ɗum ɓattiiɓe ma ɓen. Ko non kadi woniri kadi hedditiiɓe ɓen kadi hay gooto yiɗana ɗum musiɗɗo makko on. Hay non so on tigi no jokki ko boni. Hi? Haray en anndi ɗon e yiɗo Nelaaɗo ɓe innaali tun ɓe jokki e haalugol mo haalaaji bonɗi. Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Yassiru wala tu'assiru, innama bu'istu mubashirina." On faami? Hi? So en arti kadi fayin kadi e misal ɗimmal ngal, no woodi kadi hadis kadi goɗɗo ka Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɓe yewtani paygun kun, "Kul ma fi yaminika," haa ka hadis on, onnode e yaltoy ɗon, hara wonaa sonkagol paykun kun tun, ŋiñugol kun, hakkunde yimɓe ɗum ɗon battina e paykun kun moƴƴa moƴƴa. Hi, ko non kadi woniri kadi so en arti kadi, en ɗe mari kadi ngal ɗon misal kadi wongal kal Qur'an, ɗin neediiji, ɗi Annabi Luqman, ɗe yewti ɓiɗɗo makko ɗin fow ɗi ka suuratu Luqman, haray mawɓe ɓen hiɓe dowa yiltaade ɗin ɗon neediiji fow, wattanora yila e majji, hin, darta ɗi, fota, hara wonaa tun jokkugol ŋiñugol, waɗugol sifa ɗin ɗon piiji. Haray kono maake ɗon non, Oustaz, haray tigi tigi on ndi ɗo needi ko ma annde ko honno ndi waɗirtee. Haray needi ndin ko yo ndi jokkirane no ndi haana jokkiraneede non. Sina ɗum haray kara handi marsirta. Si ndi marsaalile haray saa'i mum on koko feƴƴata. Haray ko ɗum waɗi jama on no haani faamude ko honno ɓee ɗoo geɗal ɓe waawetee ne'ireede. Haray ɗo Oustaz, haray hiɗen waawi honno humpitude jama on ka wonɗen non haray ka Tamata FM, haray hiɗen wi'a ɓe hannde kadi ɓe heɓi ko kelɗi ko ɓe tamata, haray hiɓe waawi noddude ɗii ɗoo numéro ji 662 16 39 97 e 628 49 75 83. Haray miɗo jonniti on maa ko on Oustaz, haray tigi tigi on, on yewtani en ɗo ko laba. Yo Allah o moƴƴinan en, o faamina en ko wonɗen e janngude kon, o arsika en gollitirgol, o arsika en enen ɓee ɗoo sukaaɓe wakkilagol faamugol kaa ɗoo diina e gollitirgol kaa ɗoo diina e etagol wakkilo hara moƴƴinay ko haani moƴƴinde kon, haray continue mawdu inchallah. Aray noon, ko yewtuɗen ɗo kon fof, ko enen sukaaɓe ɓen ko wonduɗen. E ko jooma sukaaɓe ɓen kadi wondi. Wonaa sukaaɓe ɓen tun dey. Ko sukaaɓe ɓen e jooma sukaaɓe ɓen. Ɗum noon telen ma e bannge ɗen fof. Wano ni sen ndaari, en tawi en ndaari, sen ndaari kano Konakiri ka wonɗen ɗo, no innede wondema julɓen ɗo, kono no woodi ko huunde wootere woni yimɓe ɓe woni wattanora e mum, e ko Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam kadi rerɗi mum fota, e ko Allah subhanahu wa taala kadi tindini mum kadi fota. Ko non ɗum, yammirgol ko moƴƴi haɗa ko boni. Kono ɗum ɗon e wata yewtude ɗum, ɗum ɗon en ƴettanayi ñande go ñalaande, hara nde ñande ko fii tun yamirgol ko moƴƴi e haɗa ko boni wonɗe yewtude. Ko ɗum ɗon woni alaaka ka men ɗo. Sabu ne eɗen anndi ɗo wondema waɗayɓe piiji bonɗi ɓen fof, hay gooto suuɗotooɗo alaa. Hi? On faami? Ko on noon, ko hay gooto suuɗotoo alaa. So on tigi suuɗaaki, ko ɗum woni haray on tigi hersa. Hi? Ko ɗum waɗi si Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Idha lam tastahyi fasna ma shi'ta." Si hawri tun on tigi woni hersata, hi? Ko yo on tigi waɗu kala ko faala. Ɗen anndi wondema ko hersa kon kay, ko hersa kan woni ko ɓuri e fanɗude ko on tigi jogitoto e gomɗinal makko ngal. Si hawri noon hersa kan noon iwi noon e makko, haray hannde kadi hedditi ko hedditi kon fof. Alaa honno de, haray ko hedditi kon fof, alaa ko mawnani mo. Hin, en fof hiɗen anndi ɗo mawɓe woni mawɓe ɓen, woni sukaaɓe ɓen, woni lamɓe ɓen, fof no anndi ka piiji bonɗi ɗi wona waɗeede toon. Kono hay gooto haalata. Mo kala no jokki haaju mum tun, no jooɗi, no fanki, no ndaarude. No habbi wondema ko yo Allah, honno de, no habbi wondema ko yo Allah, e ko yo Allah wallito yimɓe. Allah wallitataako en tigi e wallaali hoore men ko fii ɗum. So Allah subhanahu wa taala o daali, "Inna Allah la yughayyiru bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Haray Allah subhanahu wa taala wata sansude yimɓe fanni man ɓe sansaali kamɓe tigi hoore maɓɓe, ɓe heɓaali faale sansugol wonkiiji maɓɓe ɗin. So en arti kadi woni kadi ko suratul Insan, "Inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura." Menen min holli mo laayi ɗin ɗiɗi, ko ma won hara ko wa imma kafur, ma won hara ko, hara honno de hara ko yedduɗo. Haray hiɗen duwa dartude hoore men, annde wondema faale ɗen ɗum noon taw koye men taw immorta, on tuma noon ballal ngal iwra e Allah. Haray ɓaari en udditanay auditeur ɓe ɓen e radio on fii lande maɓɓe ɗen, haray en darike ɗo inchallah. Haray ko e yaafude dey si hawri yewtere nde yewtuɗen ɗo nden, nde woni faandude nden, yewtere nden tun ko fii no moƴƴira wonɗen. Hara kala mo yewtere nden cukki, ko yon tigi yaafo, wonaa ɗum ɗo wonno faandude nden. Wassalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah, Ustaz. Haray min weltanike on, min du'anike on, min jarni on fota. Subhanahu wa ta'ala o yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Musidɓe julɓe tedduɓe, haray kaka radio Tamata FM woni ko wonɗen. Ɗum haray ko ɗiɗo numéro ji woni ko noddoton. Ɗum ko ɗiɗo numéro ji fii yo on waawu. Oɗo radio ko radio mo tawi himo walliti en e kaɗo diina men moƴƴa. Ko 662 16 33 99 e 628 49 75 83. Haray ko tooli moɗon ka Tamata FM. E hino ko Oustaz Alassane honno jonni on kon fii ko tamon. Haray noon onon sukaaɓe ɓen men tori kile tamon ɗum ɗo ka hora kadi on jogitoray ɗum ɗo ka ƴakkirɗe. Ɓayru pellet hiɗen reeni fewndo ɗo ko honno fewndorɗen. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ko homɓe wonɓe honto? Naam, ko homɓe? Naam, ko to Mouhamadou Bobo, ko tooli moɗon ka Tamata FM, meɗen jenti yo. Naam. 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 Naam, hara on tigi no mari difficulté waɗugol dewe ɗen tentini wano immagol jemma juula honno? Ok, haray min weltani ko min jarni on fota jooni on, haray hiɓe jaabade on ɗon. Ɓe nani ko maako ɗon kon, haray hiɗon geli ɓe maakanno en ɗo kadi honno ko feƴƴi fii ɗee ɗo himme, haray jooni hiɓe maakande on no, inchallah. Naam, Ustaz. Haray lanndal ngal mi nantaaki ngal haa moƴƴa. Jooni mi fillitana on ngal fii yo ɓe men ɓen ɓe lanndii ɗo, hino maapini ɓe moƴƴa si ɓe faalaama immagol jemma juula, hara ngal no woodi, ma hara ko haɗata ɓe no woodi, haray ko honɗum ɓe haani waɗude, tawata hara tigi tigi on ɓe artay ka haani wonno ka moƴƴi ɗon, inchallah. Naam. Haray ko ari, ko adii ton, ko adii kon taw, Naam. on tigi taw no dowata heɓde taw himme waɗugol moƴƴere nden. No woni, Ustaz. Si tigi no mari ngaameelo ngo. Naam. Hi? Naam. Haray on tigi no dowa dartude piiñi ɗan. Aranu ɗum taw, on tigi darta golle ɗe on tigi jokki ɗen. Naam. On tigi ndaara si hawri golle ɗe o ñallal makko ngal. Naam. So alaa waɗde bakkatuuji kabairu dhunub. Naam. Sabuna si on tigi waɗi ɗin ɗon bakkatuuji njani, Naam. Ɗi ɗin haɗay mo ɗon, ɗum ɗa. Ayi, o waata immaade, onno de Allah aykata, Allah okkataamo ɗen ɗon doole, Naam. immagol yawgol subaka juuloya, Naam. immagol jemma juula, jannga Alqur'an. Naam. Sabuna Allah subhanahu wa ta'ala daali, Naam. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. No woni. Aray on tigi no dowa dartude ɗum. Si yawti ɗon, on tigi fuɗɗora seeɗa seeɗa. Wonaa yo on tigi hara mo mari himme juulugol darɗe 10. Ko yo on tigi fuɗɗor ɗiɗi. So on tigi fuɗɗori ɗiɗi, so woni haa o ñiiɓi ɗon, kanko anndi so ɓeydoya wona nayi. No woni. On tuma o ɓeydoya woni jeego haa no wakkilori wo. On jarama fota albarka, haray mi weltanike on, haray musidɓe julɓe tedduɓe. Ha joni hiɗen ka Tamata FM, haray ko ɗiɗo numéro ji woni ko noddoton, haray ko ɗum ko 616 33 99 et 628 49 75 83, ko tooli moɗon ka Tamata FM. Haray on gelike ko ɓe makani en ɗo kon. Haray ko ko ɓe maaki ɗo kon, ɓe maakino e ndenu fii ɗee ɗo himme. On tini ɗo ko wattangol yila. Haray Ustaz no tawa kadi e ko ɓeydata wallitaade e ɗee ɗo himme. Yo on tigi wattani yila e njoddi heɓotoondi ɗon ndin. Tigi tigi on si mo faala ndi ɗo, ɗum ɓeyday mo wakkilinde moƴƴano. Moƴƴano, moƴƴano, moƴƴano. Hiɗen anndi noon ka baraaji heɓoto ton, si tawi on tigi wakkilaaki, haray kara han o wakkilorta. Haray wano maakirɗon noon, neɗɗo yo eto, o laɓɓina ko o ñaamata kon, o moƴƴina ko o jokki kon, o moƴƴina jikkuuji ɗin, o eto o ñaama ko laaɓi. Ɗo ngeli karamo koɓɓen no maaka, mo o ñaami ko harmi, ko ko harmi o gollata. Haray tig ko en wakkilo, annden pellet ka ɗo diina men l'islam, ko yamira ton kon fow ko ko nafata en. Haray ko yo neɗɗo on eto, o wakkilo, o jokka, hara kadi ko no moƴƴiri, haray ko ɗum ɗo woni ko nafata. Naam, Ustaz, mi jonnita on maako on. Aray noon telem ka toɓɓere Naam. Sakitinne ƴettuɗen ɗon. Naam. Sen arti fayin kadi ka Suratul Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala o daali, "Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, ujibu da'wata da'i idha da'ani." Ko on wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah subhanahu wa ta'ala o daali, "Fa idha sa'alaka ibadi," si hawri jiyaaɓe am ɓe landike fiima, "fa inni qaribun," haalan ɓe dey wondema min miɗo ɓadi. Naam. So on tigi no faala immaade jemma o juula, ko yo anndu wondema Allah no heɗitiimo. Allah immoto ka won ton, ka arsh makko, ka asama jeɗɗi, o cippo ka asama arano, o lando ko hombo mari sattende, mi ittana mo sattende makko nden, ko hombo faala yaafaneede bakkatu, mi yaafana mo bakkatu makko. Jooni noon fii no yo on tigi noon waawu noon humpondirde noon e Allah noon e on jemma ɗon on saa'i ɗon. Naam. Ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala o daali, Naam. "Fal yastajibu li," kamɓe kadi ko ɓe jaabolan ka mi noddu ɓe ɗon. No woni. Ka min ɓeew ɗon ko ɓe yaw ɗon. No woni. Ka min ni wata ɓe, onode wata ɓe hammirto, wata ɓe hikkorton. Wonaa ɓe fewtu ton sakko ɓe yaha. Naam. Haray hiɗen duwa wattanirde yila e foto kala on tigi. Naam. Naam, no woni, Ustaz? Naam, kala nde on tigi fewndori, kala problème on tigi mari, tele makka ka himme, Naam. ka dewal, ka janngol Qur'an, hawri himo marani ɗum ɗon ngaameelo, ma hakkille makko ɗen fewta, haray tigi tigi yo wattan yila e golle makko ɗen, No woni. e himme ɗe o mari ɗen. On jaaraama, Ustaz. Haray mi weltanike on hewti ka wonɗen e waynondirde. Jooni noon haray ɓayri ɗon geli Oustaz Alassane, honno radio on ko leer, kono ɓay haray leer on no woodi ka o yaaji, hiɗon waawi jonnude ɗiɗo numéro ji mooɗon, hara ɓe waawoyay on noddude, ɓe ɓeyda humpitaade diina maɓɓe kan, woɓɓe no ka ligne, hiɗo wernude ɓe. Ko tooli mooɗon, ko homɓe wonɓe on to? Ko tooli mooɗon, El Hadj Idriss? Awa, inchallah, haray mi weltani ko moƴƴa Cheikh Idrissa, haray yo Allah waɗu jikku men on jikku Annabi Idrissa. E awa, yawne leer on noon no fanɗi moƴƴa noon. Awa, ɗon on moƴƴini, hay ɗum ngal kadi yawno ɗon. Hi, karamokooɓe goo no maaki no bonna, ka Oustaz Alassane. Aray ɗon memirgol newre mum nden salligi on tigi tigi. So on tigi memiri, woɓɓe goo no inni bonna, woɓɓe goo no inni bonnata. No wona hara on tigi memiray hara, no wona hara on tigi memiray hara ko anni e on tigi ɗen. Ɗon haray Oustaz Alassane ɓay leer men on woɗɗike. Haray ko wi'eten ɓe ko accugol ɗon ɓuri moƴƴude. Ii, accugol ɗon. So woni on tigi memi, on tigi yaw salligi o tigi tigi on. Tigi tigi on. On tigi iwa e sikke. Wata on tigi yaw juula e julden hara, salligi makko on bonino hara, imo salligi. No woni. On jarama fota ji mon, Oustaz. Aray numéro ji ɗin ɗon. Naam. Jama on ƴetta e ɗon 626 19 85 50, ko on ɗon woni ka WhatsApp e ka Telegram. On jarama. E telemma kadi ka numéro kadi goɗɗo gon ɗon, 664 39 34 98. Haray on ɗon kadi, on ɗon non o ala WhatsApp, o ala Telegram. Naam. Haray telemma kadi ka Facebook, yimɓe ɓen si ɓe faala humpondirde e an, e ko ɓe winday Alhaji Alpha Burwal Diallo. Haray on jarama. On jarama, albarka Oustaz. Naam, continue ma ko mon, inchallah. In haray hannde, inchallah, ko ɗon en e daraade. On jarama. Wono noynirɗen noon fota e wattonoriile e ɗi yewtereeji ɗi waɗɗen ɗo. On jarama. Jama wattonoriile e fota e sukaaɓe ɓen, ko en annditu wondema ko sukaaɓe woni janngo ɓeynguure on tigi ɗen. On jarama. Ko sukaaɓe woni janngo leydi ndin, ko sukaaɓe woni janngo kadi diina men kam. On jarama fota Oustaz, haray mi weltani ko min jarni on fota, min ko Mouhammad Julde Diallo. Jibinande Bañal Labe, anndiraaɗo on Bañal Technology Service e laawol kisal. Numéro on ko 628 08 87 07 e 664 33 06 56. Inchallahu, en e sa'aaji areeɗi ɗin, yo Allahu on waɗan en golle men ɗen fow hara ko jaɓaaɗe ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Yo moƴƴinan en fiyakkuuji men ɗin, yo mannu en o hisina. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.